musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñayi windere fenjayi ɓattake bindaɗo mo bare jeeɗiɗi morse hitande ujunaje nogase jeegom ɓattake men fati koye carika rendo alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni pop ɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama duwa min duwani mama alhamdulillah banda men kala ñande talata eɗen kewi nayade yewtere carika taw koye toɓɓe cirɗe no fewi ko adi kala eɗen gandi hanki e nder leydi ndi sénégal ko ɓuri hewde e ɓen ƴamannoɓe baccalauréat jencude ndi yalti gañiɓe ɓe eɗen mbiya ɓe jogoro jaam ɓe jokka jangde mabɓe haɓe keɓa hen pandale mabɓe yaaɓe dawal ɗimmal woni deuxiéme tour yo Allah newnan jewmen ha keɓa hen kañumen e pandale mumen ɓe keɓani ɓe woto ɓe jatir caggal yoɓe daro ɓe cirñino so Allah jaɓima Allah newnanɓe ko Allah woni ballo neɗɗo woto yatir caggal woto yaw fiftade yurmede joome ene wawi sa dañani bac ndeɗo hen hitande wonde ɓurata moƴƴandema won daññoɓe baccalauréat men hitande yawtunde ha hande cuwa taw yaade université nana jooɗi won daññoɓe bac men gila rowandeya haɗo jahani université jalti aduna jeehi won dañɓe baccalauréat mumen ko ɗon goppiri jangde ni kisa jahori boli mumen ɗum noon sa heeɓi alhamdulillah yettu Allah sa heɓani kadi alhamdulillah yettu Allah ko Allah rokkata so Allah jaɓi sa sirŋinima a darima a yomani a amani a waɗani découragé a yatirani caggal ma Allah newnani ko ɓuri ɗum inchallah dañɓe ɓe yo Allah newnanɓe ɗo ɓe jokkiri
ngandon ko joni naɗon jangde sa heeɓi bac ma baccalauréat ma ko joni naɗɗa jangde sabu ko joni paaɗa e orientation ngaji ko jiɗɗa gollade ko jiɗɗa wadde beele mbawa ɗum janngo wooda ko golliɗa e majjum tinnoɗe hen no moƴƴi dara ɗon cirngina ɗon étudiante nawanima waroyede nawanima waroyde nawanima seppoyde nawanima heloyde nawanima fiidirede nawma ko janngoyde janngu sa gayni keɓa liggey ma walla keɓa kam seedan fagoji ma woni diplôme ma naftoyma gona étudiant payodinɗo baɗɗo fayit ɗaɓɓowo gandal kono kadi ƴeewo business moƴƴo mo waddi hen Alhaji Diouf avocat o wi nde o wonno université nde e kala saha so andi o ala cours ken tolno e balɗiɗi o yahata ko Gambi walla wiki en o yaha Gambi o somoyo pantalon ngaji e simisaji so addi o yeeya toon e nder université ko gueɗe nden o ɓami ƴewde haalis omo janga omo ƴeewa haalis étudiant aɗa wawi jangude ta takki hen jeeygu ma walla gollon ma walla goɗɗum aɗa sippira hen aɗa wadda hen takalte pilte ɗum woni aduna o foof ɗum woni Angleterre ɗum woni Amérique ɗum woni France ɗum woni partout aɗa étudiant kono enen ko ɓuuri hewde e nder rendo men élève étudiant kañum watta haydara ko jangne nde tan kono ne moƴƴi jomum daña ko sawdini hen ma rokku ɗum fayidagal manggal kadi informatique ko hunde wande fayida no fewi sabu wande bureau ji kala ɗo ara sa jangi ha gayni sa wawa machine a wawa yaade sukaɓe tinno hen no moƴƴi Allah subhanahu wa taala walla en baccalauréat en tini hen caɗele toon to Wourossogui élève biyeteɗo Ablaye Ba élève en terminale lycée Alhaji Yero Bass hanki nde jenciri ndi yalti no jani nde holliri wonde o heɓani bac makko baccalauréat makko heɓani musala nangimo sanga 19h nde haqqillaji kala kette macce hakkunde Portugal e Espagne ko nden o jaggi hoore makko wedde woyndu sanga 21h ko nden tina pompier e gendarmerie mo Wourossogui o yaltina ko alda e wonki makko ɓandu makko nawa to hôpital Wourossogui toon to morgue to pour wadde hen lelawal hande ɗe gueɗe no jaari eɗen gandi ko ɓoyani ko e nder falde Kanel ko cukalel dewel ngel duuɓi ɗiɗi yiitane maayi tene autopsie o holliri ɗiɓi waari kono ɗeɗɗaɗo ni ko ɓoyani ko to Wourossogui ɗo ko haare wona hedde yontere yawtunde tan ɗiɗo kaɓi toon goto yaltini goto aduna ko ɓoyani ko en ji étudiant goɗɗo wartinoma toon to falde Wourossogui nokko biyeteɗo Gudduɗe Djiby Hamady Dia étudiant mo duuɓi 30 banda men ene moƴƴi ɓattuɗen jeunesse o no feewi sukaɓe ne katojini yewtidede so joomum warani hoore mum tan ko warde eɗen gandi hande kalde sukaɓe kaɓi walla ɓe jaadi koɓe pewjata ko moƴƴani koɓe kalata ko moƴƴani koɓe mbaɗata ko moƴƴani koɓe jiyata e téléphone ngaji maɓɓe ko moƴƴani sukaɓe hande so dugdi kaɓi sukaɓe wonɓe naati hakkude maɓɓe woni fof ne ƴirkina goɗɗo joomum ne wawi yaade galle mumen addoya laaɓi walla yaha jeere sooda laaɓi sabu e gandende laaɓeje jeeye partout te ɗum ko dangereux leyɗele men
ɓe gondaka ndenka ɓe gonda kisal neɗɗo ma wara tan maayiɗo o ubbe barɗo o soke ɗo tan woni ndenka gasi so maayiɗo o maayi leydi ndi seekama o nannama o ubbama ɗo o woni ndenka barɗo o ne nangue nanne kaso udde kono wonko wawno waɗede ko adi ɗum son teskima ko wayno julde taske so tawi ɓattima e nder gure men mawɗe ɗe jiya neɗɗo ne welni jaseji ha heewi en rondi keeso waɗi laaɓe ha heewi omo jogii kala ke ene gaaña omo yaha e mbedda omo yeeya oɗon jiya mboɗo yiya oɗon jiya ngarat tawa neɗɗo wirti tabal ne jowi hen laaɓe jasiji ha heewi ene yeeya taw alda hay autorisation goto neɗɗo wawi wirta ɗon dugda e neɗɗo tan fooɗa hen laaɓi tan tuppa neɗɗo joni joni neɗɗo ne wawi dugde to ya ɓoye simmito yaltina buuɗi 400 walla 100 sooda laaɓi joni joni yaha tuppa neɗɗo maaya sécurité ala hen hay seeɗa ndenka ala hen hay seeɗa ɗum noon eɗen gandi ko faate banggue sifa wartade aɗum heewi e nder renɗo ngo saabu oɗo hen élève kolliraɗo hanki o saabu dañani bac warti banda men so tawi asama seeɗa ene wawi wasata wonko woni caggal mi waɗi baccalauréat mi gagnaki tan mi wartima mi weddima hoore mi woyndu ɗum ne fengiɗi ko woni bac ko firti bac ñametake yaretake ko joguiɗo baccalauréat hande ɓuuri hande million nan ɗo jooɗi naftoraki ɗum ni ala hay titre goto wonki fittandu ɓuuri ɗum fittandu ɓuuri baccalauréat fittandu ndu Allah tagi bac kam ko neɗɗo tan waɗi ɗum sa gaña kika ma gaña wuuri kono wonki fittandu ko fotino fittandu anda ɗo Allah mofti ɗum anda nde Allah tagi ɗum anda ɗo Allah tagi ɗum anda no Allah tagiri ɗum a anda fof no Allah ittiri ɗum loowi ɗum e nder reedu yumma to nde o tagma toon gonɗa fittandu wuurdu e nder ɓandu ndu Allah mahanma gonɗa fittandu wuurndu e nder ɓandu ndu Allah mahi e nder reedu nene ma gonɗa neɗɗo mo Allah yaltini baɗɗo fittandu ene wuurni ɓandu ma ndu ñande Allah itti wonki kikala ɓandu ma ndu yorat ndu ñolat sabu ko joguino ndu ko yalti ɗum ko yalti ko noon anda fooɗo Allah itti ɗum anda no Allah tagiri ɗum anda no Allah fin an koko luɓa e nder ɓandu ma tan a jiya sa heppani kala mette ɗe joguiɗa e aduna ka mayowo tan kadi so tawi a wartima anda paɗa anda fof to paɗa tene oɗo saaha mo gonɗen sa udditi ɓerɗe yimɓe hewɓe ene miijo wartade ɓerɗe yimɓe hewɓe oɗo saaha sa udditi ɓerɗe mumen ene miijo wartade sa limi yimɓe 10 e nder yimɓe 10 ɓe hen 4 ene jiiɗi wartade jeehe jewtude yimɓe ƴeewol kala yimɓe 10 ɓe limɗa e nder yimɓe 10 ɓe hen 4 ko yiɗɓe wartade hen goto noon dañata wartade tato heddiɓe ene kula ne mbaɗa ɓerɗe ɗiɗi woni hen ko caɗele hewde koye men haɓɓurta woni hen ko dogde gacce woni hen ko haqqillaji wencita taw en ganda tenti noon ƴiƴam merere woni ƴiƴam jillodirɗam e ƴiƴam ma ha bonna hoorema ɗum ɓuuri wadde dañi ɗum ko rewɓe
so tawi mbaɗi focus woni ɓe jibini jibinirgol ngol feewani moƴƴani walla ɓiɗɗo rendu boni e maɓɓe nder maɓɓe ƴiƴam ɓiɗɗo heddo toon ya ha jillodira e ƴiƴam maɗa e kalde ƴiƴam ɗam monti debbo weñoto minen nde min gonno sukaɓe almuɓe won wuro woto ngomin jangganno debbo goto ene wuro ngo won galle goto somin joƴini alluji amin tan ko galle o min doganta ko tagi min dogana galle o yimiraɗo ɓuuri wawde sakkade somin gari somo sakko waɗa goɓɓeji mawɗe kadi o heewi sakkade ko makka joɗɗo walla gawri yondi ndi ala gudde ala haydara koko yooɗi so subaka min gari so kikiɗe min gari hay so tawi ko wottini almudu min gari somo rokkuma ɗo henna ñamde a weltoto so tawi kadi ko jamma min gari yelade kirtine almudu mono yeyni suudu yewende mbaare Allah hirande mayɓe so tawi o sakkimama tan a weltoto hay subaka to min doganta ɗo wiyete sane almudu cahane almudu ɗe gueɗe fof ndewin ɗo Bourwore en yen ji jam yen nan jam yo jam heɓo galle ha yimɓe galle ɓe belto cakkoma ndi ko jelari subaka e kikiɗe jelaje goɗɗe ne lombi ɗon ko wayno jelari tisubara hedde midi fayen ma tisubara ndi ko gottini almudu fandu waɗa ñiiri waɗa maaro waɗa maafe fof tifodire toon wonno ne jogii sernaɓe ƴoƴɓe yiɗɓe nehde fittandu bewɗo seeɗa saare maɓɓe ɓe mbima sa yiɗi dañde jaam ya sood fandu almudu ñaama jaha potta almudel ne jogii fandu mum ene sooɗe fandu he ha welti saabu jungo mum ngo fof ko tuundi ɓoldi ene sakka maaro e maafe follere bokeƴaji fof ne tifnodire ha tiifi ngara cooda poɗo nogas walla 50 mogginɗa ɗa neɗɗo mawɗo jontaɗa acci galle mum ene wari toon guertoɗe beyi heɓaɗa samto fandu almudu ha laaɓa ten almudu sooɗe fandu ha welti holɗum ko ha jankinoɗa ko ha telloɗa Allah walluma ko jiɗɗa hebde ko ɗum sernaɓe ƴoƴɓe ne mbaɗa ɗum somin walla hen saji so tawi jomin jangi ha woni hedde 8h 9h tan jaha jeeloyo kaccitari hewani sakkede kafe mburu noon ala heewi sakkede ko haako walla kunjeli walla ndiyam fayande hen sa jiya tan allahu akbar aduna hande o saɓori aduna hanke o aɗa ara e galle jeeloɗa ndiyam fayande ko ñebbe tan e ndiyam wooti ngu liiguel jorguel hay ko ƴiye ɓole kedde maggel Allah ara ndiyam fayande ɗam aɗi e mbeluma nder ɗori kunjeli ndiyam fayande jowani ko ñebbe tan ne puññini nder ne wooti ngu ndiyam ngulɗam lamɗam ene waɗi liiguel jorguel nder liiguel ngel tew kala ɓori ha laaɓi heddi ko ƴiyeɗe ɓole ko ɗum wonno hanki jomin ne kirti hen ene keddi ne paji hacitade hen ɗo almudo arata kadi yidde ɓittade hen ɗo o arata yidde ɓittade hen minen min ndewi ɗo fof min ndewi ɗo min gottinima min kirtinima min caanima kadi min jeloyima hay caabune laɓɓine almudo mono jogui ɗon furdulde janggo alhamisa ami jiɗi wuppoyde ami jiɗi lotoyade fof min ndewi ɗo Bakel ɗo leegal Darussalam ɗo Modinkani to Guidim Palle alhamdulillah yettude Allah kanko yumiraɗo debbo kanko min doganta
ko moƴƴo somo wuuri yo Allah ɓeydan mo gurdam moƴƴam so tawi yalti aduna kadi yo Allah yurmomo yaafomo bi jahi rasulillahi indallah kono waɗa saha somin ngari min taw komo haɓɓa ha tiiɗi goram on haɓɓa ha tiiɗi on mofta nder suudu ande almudo ne sunci seeɗa mbaɗa feere fa min jiyamo yimɓe mbiya tuuta e hoore he tuuta e koye he tuuta e hoore makko holko wondi o wondi ko ƴiiƴam miret ɗum ngabbata e dow makko jibinirgol makko bonno walla mbiyen ɓiɗɗo mayno e reedu he en tout cas kam ko ƴiiƴam ɓiɗɗo heddino e makko ɗum ngabbata so ngabbe makko tan woyndude ɗon o yiɗata ko dogde o naata e woynudu yimɓe nangamo kaɓɓamo ha ɗum ɓenna ha ɗum deeƴa addini ɗum tan ko yidde andinde on won wartotoɓe taw ko haqqillaji ɗi beñi won wartotoɓe haqqillaji ɗi beñaki ɓe gañi ko gacce gaccon bolle puyɗe gacce mi heɓani bak gacce mi dañi reedu gacce mi jibini ɓiɗɗo mo ala e dewgal gacce mi ɗannima mi heɓani walla caɗele aduna mi yiilima hami tampi mi heɓani walla mette naate ɓerdam ha heewi hami natti yiide haydara mi weddima hoorami woyndu walla mi liggi hooram ɗo ngala ɗum heewi tenti diwan Linguére tenti noon diwan Linguére en jiyoɗo hen histoire mo Haali Abba haaliɗo hen heccenke o walla heccitaɓe ñande asen nde o suka debbo jarɗo poɗɗe bartiɗo sabu holɗum o yaltidi e sehili joom galle makko joom galle makko ne ɗanno yalti galle ne yeehi ɓeɗo fayi aéroport o ƴetti téléphone o noddi sehili gorko makko armboɗo tuyama o yeehi gorko yeehi ha ɓattima aéroport ndeke siftori passeport mum yiyani arti tawi mbaɗa yata yimɓe Haali wiyata mbaɗa Zeyna ha to Murten to minen ga ko yata yimɓe to Sénégal ga gorko yi ɗum bettiriɓe noon hakkude sehili mum mo hooli e joom suudu mum gurdam mum ndeysan hulɓinide bandam an gorko ngara tan e suudu ma net tawa sehili ma mo kooliɗa nani e dow leeso ma joom suudu ma gurdam ma wonkima nani ene wonde sehil maɗa jamfa laabi ɗiɗi jamfa ɗo sehil ma jamfa ɗo joom suudu maɗa oɗo jamfa sonate ɓernde ma nde bandam hono waɗanma a fewata de kono noon debbo dañi gorko dañi fayidagal jaggude hoore mum sehilajo fooɗi tumum ɓorni wutte mum wirtimo ɓenni o darani ɗum ni debbo wone yafnade ne waya o jaɓaki o hayti ɗannade ñande hen sabu on wawi yaade o dogna oto o waɗa accident walla way ha wooda mo dugti o haɓaymo o fiya ɗum o kalmi hoore makko o deeƴi o jotti kono silence ko armé ɓurɗo bonde arméji so debbo haali o jabatako kala ko debbo o jabatako ɗum yaafomi o jabatako debbo kanko omo jaggi kalma ko tan mo deeƴi omo jaggi kalma makko omo deeƴi debbo onon natti fewde oɗo kalma deejgol gorko ono wayni holko woni e ɓernde gorko o an ɗo ko kumpa mawɗo oɗonki fewde debbo noon an de hoore mum yehi sodoye poɗɗe ha heewi yari warti poɗɗe bartinoje neɗɗo ɗe tawa to ne leeli yimɓe goni wullude gorko o ari rondi mo nayi hôpital tawa o maayi ɗum ɗo foof wartade jarani hen so yettima ɗo arana gaɗini hocci bagage ma jaaha moftoyɗa hande haala ari kala haale
neɗɗo jarani kene wartade yaltinde hoore mum aduna jarani. Neɗɗo a darnat koyɗe kaɓoɗa kala probléme garɗo yeeso maɗa. mi wima ñande neɗɗo kala ko Allah tagno e aduna neɗɗo ɓuri tiidde. Kala ko Allah tagno e aduna ko neɗɗo ɓuri tiidde Allah. Kala ko Allah tagno e aduna ko neɗɗo ɓuri sembolinde. Kala ko Allah tagno e aduna ko neɗɗo tan dañi teddinede. Allah wi teddini ɗum honni ɗum hakkude jeeri waalo. O wiyano hay jinne de, o wi ko neɗɗo o teddini ɗum o honni ɓi adama hakkude jeeri waalo. Ko woni jeeri ko ene daganima, ko woni waalo ko ene daganima. Asmano ko an jeeyi, leydi ndi ko an jeeyi. Asmano mami yamirmo yo reene, o wukki tan ma ndiyam. Leydi ndi man yamiridi heccit, ndema hen, nguura hen, mbaɗa hen fayidagal ma. Ndaran oɗo bote malla rokken asman ne huure dow ma. Saka waɗa duule baɗɗe fayida, sahaade ɓesna ɗe jaltinanma ndiyam. Gorna hen jawdi ma, gorna hen daabeje ma, ñiɓa e dow leydi he galle ma, hoɗorde ma, mbaɗa hen kala ko jiɗɗa, nguura hen. ɗum ko Allah tagɗomo rokkuma ngal teddungal ha timmi. Gandata Allah ne teddini ɓi adama. Nde Allah tagi leydi, leydi woni dillude dilla deeƴani. Allah tagi kaaƴe wedde leydi he, leydi ndi tafi net deeƴi. Kaaƴe ɗen goni pontoje leydi ndi. Nde o tagi leydi woni dillude, o jaggi kaaƴe o feŋe leydi ndi. Kaaƴe ɗen goni pontoje leydi ndi dari kak. Malikaji Allah ɗi kaawa. Ɓe mbi jomiraɗo beele a tagi ko ɓuri hayre koyne tiiɗi koy. Allah wi jamdi helata hayre, tene ko hayre jibini jamdi. Allah wi hayre, Allah wi jamdi. Ɓe mbi Allah beele a tagi ko ɓuri jamdi tiidde. Allah wi jeyge ko kañum taynata hayre ha jamdi heɓe. Ndeke firti ko jamdi jeyge jeyi sababu arde jamdi. Allah wi jamdi, Allah wi jeyge. Ɓe mbi beele a tagi ko ɓuri jeyge. Allah wi ndiyam ñippata jeyge. Beele a tagi ko ɓuri ndiyam, hendu ne horna wendu, ene horna fof. Sa nangiɗo wutte ma ñuube ndiyam, a gayni a liirimoɗa, hendu sen wife makko tan o yorat joni. Sa salliginima gayni kenal so wife ma tan joni yora kos. Hendu waawi ndiyam yorna ɗum, ɓemna ɗum. Sa nani yarkoma, hendu ndun arat yara diƴƴe ilam ɗe fo ha laaɓa, yimɓe daña jabbude, luwde, awde, wekkude, mbawa luluyade waalo. Ɓe mbi jomiraɗo beela tagi ko ɓuri hendu tiidde. Allah wi neɗɗo, oɗon ndaari ñande kala Chine en, Guatemala en, oɗon ndaara Inde en, oɗon ndaara leyɗele baaɗe noon e ko nandi en. Jiya hendu ara rondo huɓere fiya e leydi taw neɗɗo on dari. Hendu ara rondo lekki fiya e leydi, neɗɗo ne dari. Hendu ara rondo oto tarla ɗum, morla ɗum, wedda ɗum to, neɗɗo ne dari. Ko kawisaji Allah de, neɗɗo ne tiiɗiɗo Allah ɗo. Allah ne tiiɗa neɗɗo, tiidgol ngol ganduɗa sa wurni neɗɗo goto a wurni aduna o kala, sa wari neɗɗo goto a wari aduna o kala. Ko noon ñawore ma wayi. On neɗɗo noon mo ganduɗa oɗo valeur mo Allah rokkuma, o valeur mo Allah rokkuma, kala ko jiiɗa e aduna ko an tagana. O valeur mo Allah rokkuma, pina subaka goto ɓernde ma metta jaltina hoore ma o aduna, te wona an addi hoore ma o aduna. Neɗɗo yo rento ɗum no feewi bandam. Tinno rento kala ko ɓernde ma nde metti, rento wartade. Kala ko ɓernde ma nde metti, rento warde. Ken deƴƴuɓe kono en kaalata sukaɓe men fof hande gonti criminel uji. Ko ɓuri heewde sukaɓe hande gonti criminel uji. Mo jiiɗa kala ronkani warde. Ko ɓuri heewde e sukaɓe. Cukalel fiya ha yaltini ƴiƴam e neɗɗo, o ronkani warde.
kebbinen yewtidde sukaɓe tenande ko ɓuri hewde ko cukalon tokkocon ko hawni ko mbara cukalon tokoson sa ƴewende ko wayno Dakar en ko wayno Kaskrin en ko wayno Ziguinchor en ko wayno nokkuji goɗɗi en ko cukalon tokoson hande majorité Mali caɗele goɗɗi to ko cukalon tokoson nannete hen jiya cukalel ngel jaarino duuɓi 13 wara jaarowo 12 wara jaaro duuɓi 15 jaarowo duuɓi 12 wara jaaro duuɓi 16 ɓurgel famɗude ɓurata negde e gonɗo dow eɗen ndaara en juɓɓinta hen jewte en noddata sukaɓe wuro ngam rentinde ɓe findinde ɓe neɗɗo ko mettinɗa ko foof ko lobɗa ko foof ko kaɓɗa e kaari ko foof rento laaɓi hanki kay hanki sukaɓe ne kaɓanno hanki ha teldoya piidira ha goto jooɗo e reedu goɗɗo ñammi ɗum kuudi bamɗi kono fiide laaɓi ala hen fiide sawru ala hen ɓe cippirat ha goto liiɓa goɗɗo jooɗo e reedu muɗum ñammi ɗum kuudi bamɗi ha joomum watta rentade mo ganda min wawma ndentoɗami kono warde oɗo dumuno ko yiyete ko hunde hulɓinide ko cukalon tokkocon mbarata teede kon rutto kon ɗano joomum wara gayna rutto ɗano nden sa fottiɗo e neɗɗo mawɗo barɗo neɗɗo eɗen mbiyata guite barɗo neɗɗo suuɗotako ɗone ɗon nangge hande neɗɗo cukalel tokosel ene wawi warde neɗɗo jooɗo fodde duuɓi 4 taw nanggaka doga wuro men fay wuro wongo ara uddirɗon hunde walla wontoro neɗɗo moƴƴo ara wuro janango tan change inde change foof salo haalde hayɗo jeeya wona ɗon ene gollo ɗon golle bawɗon foof noon ne golla ɗon ten so joomum ari heewi ko wonde moƴƴo jokkodira e sukaɓe wuro ene jalde men ne fijjo hankadi yiiɗa hay probléme goto par ce que holɗum yiiɗa feeñde yiiɗa wadde ko boni e nandi ko waɗi ko boni ene yiile heɓɗon tan mogginoɗon deeƴa wona ɗon fodde duuɓi 2 duuɓi 3 duuɓi 4 duuɓi 5 duuɓi 6 ha duuɓi 10 wonɗon ha mawna koma wooda jilliɗo e on diwan yiiɗum heptin ɗum felde dogde ɓenna faya wuro wongo sabu ne andi wonko wanno cuuɗi mumen ene yiile ɗeɗo gueɗe kala ene goodi ɗum noon banda men kebbinen jewte kebbinen wasiyade sukaɓe kebbinen jewte kebbinen wasiyade sukaɓe to guddiroyten yewtere men buuɗalirmede gartaten koye ngoɗo phénomène hande wonɓe toon to Sierra Leone ene punta sukaɓe men ene mbiya ɗumen amin mbawi fewnande mon kayitaji faade Canada amin jogui batoje ciirɗe ɓe nelduma photoji mum ɓe nelduma nate yettiɓe Espagne en taw fof ko iya ɓolo taw fof ko l'intelligence artificielle min mbiyami ɗum ko ƴoƴe ittitinade ko ɗum ƴoƴal ittitinagal ko ƴoƴe mawɗe ittitinade goni ɗon ko ƴoƴe ittitinade ene jogui no ɓe pewnirta aɗa joole bateau baɗɗo fayida bateau one doga aɗa yetti Espagne aɗa yalti aɗa faye galle maɗa taw ko iya ɓe nanga suka debbo e suka gorko ɓe pewna ɗum ha feewa taw ko iya ɓe keeɓi soɓe keeɓi WhatsApp aɓe jogui groupe aji WhatsApp ko hen mbaɗata recruté yimɓe ɗo jenno guure men ɗe goniri ni woda gonɗo hen ene groupe WhatsApp o wiya kala jiɗɗo yaade Espagne sa addi 450 000 tan walla 100 ujunere joni ko bateau moƴƴo ɓe jogui bateau baɗɗo fayida ne waɗi sauvetage ne waɗi foof o holluma ɗum e nder photoje walla vidéo ngaji e nder WhatsApp mabɓe he o holluma yettiɓe Espagne taw ɓen peccinani yettade Espagne ko waɗaɓe iya ene jetti Espagne ene joole bateau ha jetti Espagne kono woto haalan hay goto partan sa nde parɗa foof noddu amen sukaɓe guinenaɓe hewɓe sukaɓe worɓe e rewɓe ko noon mbomori hewɓe hen pinat subaka law jalta galle men ƴetta oto paye keerol hedde Sierra Leone kawra e mabɓe toon ɓe nawa ɗumen aɓe jogui nokku sa yettima koɓe luuɓe nokku o ɓe udduma toon téléphone ma hankkadi ko waɗɓe contrôlé kamɓe jogui
kamɓe jogii téléphone ma ɓe gudduma toon so yi ha woni balɗe 15 ɓe ngaray whatsapp ma he ɓe mbiya haalde bande en wiɓe neldu joni 15 million franc guinéen walla ɓe neldu 300 000 capanɗe jeegom ujunere joni bato woni koye fokkidde koreji ma so nani ɗum mbaɗa takalta pilta nelda so ɓooyoyi ɓe mbima kadi wiye ɓe neldu ha ɓooya ɓe ganda ka nangaɗo koye juuɗe gonɗa ɓe mbattuma santage gollorguel ɓe kolɓina koreji ma son neldani haalis min mbaramo joni ɓe pota ɓiɗɗo ɓe nelda on oɗon gandi hema kadi ko ɓiyon woni ɗon ɗum no heewiri e nder Guinée Conakry ni no heewiri ha heewi suka mabɓe heewɓe nana mboomi serale wonde mofta toon no yimɓe gullitortoon e kaala ni police mo Sierra Leone emo Guinée nangodiri e sifa enquête cuuɗiɗo ɓe mbaddi heen haɓe nangi laylaytol ngol sukaaɓe heewɓe dummanoɓe boominoɓe heen gila 2025 mbawi faabede heen te ne jinnaɓe men kollano e nder iya ko nan Espagne peccinan yettade sukaaɓe kadi heewɓe ɓe jinnaɓe men goyata ganda ɗo goni wonɗo coka tan saha fof joomum ne ɓiire haalis walla liggine joomum ne keɓa haalis o ñande en keeɓi kabaru goto konen jiiɗi asdema haw luggiɗa konen keɓani laylaytol ngol tigui rigui suka debbo goto giwnoɗo e leydi Sénégal ene fayi Espagne wonɗo nanga e nder leyɗele safalɓe ɗe omo watta toon cuddiɗo janan e alay sagil omo jibini toon ɓiɗɗo gorko won suk goto mo haaldi on noon heɓani ko laaɓi heɓani inde makko ko noon ɗeɓino haalande en kono en gassi laylatol ngol en donki hebde fandare nde won sukaɓe hew wiyete mata ko maayi mayani wonde nanga ne mbatta jiyaɓe walla ne mbatta kutorguel to banggue awraji ene jeeye taw jomum koko halfa ala téléphone ala dar koye suudu tan waɗa ene ñammine ene yarne kono ne yeeye alay sagil nanɗo hay nder leydi taw itteteɓe Nigéria ne gadde ɗo iwoɓe ɗo kadi ɗanno ene payi banggueji goɗɗi ɗe gueɗe foof ne hen neɗɗo kala kaɗa waɗa yo bande en tin kala kaɗa waɗa yo sehilma tin so tini kañum ɓurma hen pinal e gandal rentinma jertinma so tawi ala hen pinal e gandal sa fuɗɗima yaade kam daña no haalirani yimɓeɓe to paaɗa ɗo yimɓe kam ganda yeehi kono koni jaaruɗa anduɓe daro hen beele mbawa yiitede neɗɗo woto natta anda woto naatɗa anda woto naat e haala ka anda woto naate probléme ma anda hoto naate business ma anda hoto naate e kala ka anda Allah haalni en gayni ɗaccen kala ko toɗɗaki en harko maala yani kala ka alna ɗum gandal e humpito kala ka alna ɗum hattan accu bandam haala jananga sa anda woto naade hen hare janande woto naade hen probléme janano woto naade hen enɗam woto naade hen famille woto naade hen dewgal janagal woto naade hen woto naade hen dey kala ɗaɗa naata anduɗo natɗa kamɓe mbiyata woto wat jungo ma e caggal ñiiwa so ummima mbelta neɗɗo kala ɗo naata anduɗo natɗa bandam haala jenanga woto naade hen ko probléme mawɗo ne wawi rokkoyden probléme mo siltata ne wawi rokkudema probléme mone hanma ɗanade ñamde yarde hande hewɓe nan ɗo ko probléme uji jani haɗiɓe ɗanade saabu holɗum nannude hen ɗemgal mum walla nannude hen jungo mum walla nanna hen koyngal ma kala ko wona haajuma accu ya haajuma aɗa heewi haajuji ha heewi rafiji nan ɗon galle nan ɗon probléme uji nan ɗon aɗa heewi probléme uji hakkude ma e ɓesgu ma joom galle ma an e hoorema fof réglan hoorema probléme ma accu probléme uji jane ndeeƴa sa hollitama aɗa jogui hen ko poɗɗa wadde wat sa hollitaka accu yaaha sa wurdini tan Allah renete yo Allah won ballo ya rabbal alamina sukaɓe ɓe tinno e nder réseaux sociaux yoɓe ndento iya o hande ko puntowo no feewi funtoɓe ne mbayno leydi funtoɓe ñaama jawdi ma nawmaɗo leyɗele goɗɗe gudduma toon
walla jeeyma toon walla mbarma toon c'est fini par ce que uddaɓe suude so joomum warima toon a perdi a mbawi nanguden ɓe ubbuma taw gortinaɗi ɓe gaska ha luggiɗa ɓe jortuma hen ɓe jorta hen gueɗe ma fof majja melew a wonta yiitede ha aduna firto yo joomen tinno nden to kono fof noon ɓattoɗen sukaɓe no moƴƴi jewtiden e mabɓe mbahlen ɓerɗe ɗe mbahlen jikkuji ɗi mbahlen anniyaji bonɗi gonɗi toon ɗi pop mbatten ɗum moƴƴere dañen jaam hande ko ɓiye janggo ko ɓiyam ɓawa janggo ko ɓi goɗɗo kayri dañi bone ɓiyum de waɗi ko boni anne sabbo ko ma ɓayde enen en duncata worodde ko en jooɗorteɗen laara ha duƴƴo e meɗen ɓi kaari waɗi ko fewani enen fof darɗen hankkadi nodden sukaɓeɓe fof mbajoɗen sukaɓe kono en deeƴat tan aɗa mofti kirminel e nder galle ma aɗa haala kaari kay dañi bone ɓiyum wari ya ha ɓoyane ɓiye wara bone o yettoma bone ficcarlaji daroɗen dadoɗen ndenen galleji ɗi ndenen ɓesguji ɗi Allah subhanahu wa taala walla en so buuɗalirmede feri feeñi fen jayi ɓatake carika musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen musibam tedduɓe